Jam Geno waali fini weete men. Ñande hoore biir 18 morso 2026. Ina hawre 3 dewo haran 1448 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Suppu kayitaaji. Heewi wiyeede ko ɗum wayimi kono suppu kayitaaji ni. Kayitaaji ñaametaake saka waɗee suppu. Firti ko huunde nde welaani walla nde alaa nafoore. Ko konngol kesol jooni dolaama. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen. Waaji gooto ko pelloowo no feewi, ko peewɗo junngo. Allah haaji o felli mbaroodi. O fii mbaroodi, hawre mbaroodi ndi barmi kon maayaani. Ndeen yehi haa weeti, o haalan banndiiken, o felli mbaroodi barmi kono mbo anndi maayaani, yimɓe ngara ɓe mbiiñoo ɗum. Eɓe ƴetti pellital yahde wiiñaade mbaroodi. Eɓe ngari haa aɓe paandi, o yonji kiito guddi, ɗoon mbaroodi ndi woni. Ɓe mbii, "Jooni noon no mbatten, en nduppat guddi ki, walla en taaroto mbaroodi ndi, walla jooni no mbatten, en mbii en pewjat. Ndaare jaambaar bakkiliiɗo, yaha haa yotto e guddi ki, sokoño mbaroodi ndi. Taw waañooɓe tato feewɓe junngo ŋanaa en anndaaɓe, ene moolti. O wirto ɗumen mbo dog mbaroodi ndi riddam, pella mbaroodi ndi. Yiila haa yimɓe tampi, ndonki. No Allah waɗata, Allah walli yimɓe cukalel gootel en ɗoon, waddetee koye lella waawde dogde. Ene wiyee Siley Jaw. Siley wi, "Min de, sinno wonaa tuubam mbaane mawni mbeɗa suusi." Gooten ɗoon darnoo ne jogii tuuba faaydetee koye ngembi. Oon wi, "Ndaam luɓma tuubam," e o wi, "Ay baan takki. Ba kam so mbaroodi ndi yottiima e tuuba ba tan nanngi kam." O ƴetti tuuba o no duhi. Waañooɓe tato ɓe ndari. Heen gooto heede guddi he. Goɗɗo yehi haa yeeso muɗum darii ɗoon. Goɗɗo dariiɗo ɓuri woɗɗude. Ɓe mbii mbo yo yah. Heddiiɓe cuuɗiima. Mbon heen fof ne wondi e loocol mum. Garba gujaaɗo nebam barooɗe. Gooto heen fof kural mum memta leydi. So yalti e reedu fetel tan fayi ko e reedu mbaroodi. Hakkil way feewde junngo. Siley Jaw yehi haa yottii guddi ki. Seppini tan foti e mbaroodi ndi ne hippi. Hoccir noon haayre tan darri koyngal gootal. Ko jaambaar. Gorko cubballo mo yiita caggal mum, hay gooto fotaani jaambaraagal e aduna. O tappir noon mbaroodi ndi haayre tan, mbaroodi ndi giddi. Giddi tan wi mo mi arii. Tan o rutti. Mbo adii ardo tawi ken banndi no feewi. O wirti ɗum mbaroodi ndi fawi heen tan tawi ƴariima. Kural mum wi wirat tan difti huunde e laaci mbaroodi he. Woofi. Mbaroodi ndi ɓenni. Siley yeeƴi tawi mbaroodi ndi yeeƴaaki heen rewe mum. Ene fiɓe ɓernde mum ko bonannoo boni, ko ñakkannoo ñakki, baasal joli acciiɗo boni. Eɓe mbirti gonɗo hakkunde o, jayli mum lilli, so heñi so hul, ko Pulaar rewi reedu mbaroodi ɓenni, yottaaki ɗum. Yoni Souleymane. Eɓe tiinde gonɗo yeeso. Souleymane jaataani, waataani, aanaani, aanaani ɓanndu men. Ɗum de wona haala gawlo, Massa Ba haali goonga. Kaalɗa ko fof goonga. Kadi wallahi min njaɓi kaalɗa ko. Wonde ni o aanaani, o aannaani banndiiken. E walla ko goonga kaalɗa. Aɗa anndi so ɓiɗɗo nafta, lorlat. Yooɗe ɓiɗɗo ko nafɗo, wonno ɓiɗɗo ko tata tan. Moƴƴe no feewi, e bonɗe no feewi, e bonaani moƴƴaani. Hami yettin mi haalan on holi ɓeen tata. Allah waɗi mbaroodi ndi ndeen, ɓee ɗoo waañooɓe ɗiɗi pelli ngoopi, hankadi mbaroodi ndi koyɗe yeeso ɗe puɗɗiima yottaade Tuuba. Waajo ne dogdu ndu ngannduɗaa ndu ɗo, kono noon hankadi feccaani sikki balɗe ɗum ngasi. Si mbaroodi ndi si yettiima ɗum tan gaynata. Haɓe tiinde gorko gooto ene darii yeeso maɓɓe. Yaadaama e fetel haa waddete koye Qaadir Alfa on hanki to Ɓunndu. Walla Aliya Muusa Jiggo to Gurel Muusa. Ɗo meme ɓanndu mum fof ko ɗoon kural mum yanata e mbaroodi. Ɗo memti fof. Ndeen suka gorko o wirtimooma tan. Kaballi Jobba Adil Mansir e Samba Demba Al Moutar Seydi Bunja. Seydi Tall. Ndeen oon wirtimooma tan hawre mbaroodi ndi koyɗe muɗum puɗɗiima wiyde no mem Tuuba, tawi ɓe njottiima waajo. Ndeen gorko cubballo o wii memtiima e haqqillaaji mum. Yari ma e goma ɗum yara deeɓele ten yata ma laaɗe kay. Bacca bal ma e wuuta rimbeere jolaane laanel bal mbacca wona awƴe seeɗa biso seeɗa. Dañi rimbeere wootere juɗe jullaare hoota wii ma e ngo soori. Ɗo meme hakkillaaji ɗi tan o balli garba ga saɗo jayli ɗi ndilli. Condi molli hakkunde makko e mbaroodi. Kurɗe ɗiɗi fof ngari koye hakkille mbaroodi o. Tal tan nde waɗi cowti caggal. Ndin wirno e leydi girbi ndu ummaaki ɗoon. Kono waajo dogi caggal mum, banndum en njiilim ɗum balɗe ɗiɗi. Ndonki yo njiitu ɗum keɓtaaki. Kono sehil men jetteteeɗo Jawo, o dogi balɗe ɗiɗi caggal no mbaroodi ndi yani. Nde o yiita nde, mbele o yoɓna paas, o arte oto. Hakkino ko dogi ko no wayi heewde e woɗɗude. Sibu ɗo tolni fof sikkatno ko seeraani e mbaroodi ndi. Aɗa anndi min mbii noon ɓiɓɓe ko tata. So nafaani lorlat, nafɗo hoore mum, nafɗo banndum en, nafɗo jibinaaɗo mum. On woni ɓiɗɗo moƴƴo. So moƴƴi nafata hoore mum, nafa jibinaaɗo mum, nafa banndum en. So a nanii moƴƴaani bonaani, nafaani jibinaaɓe mum, nafaani hoddiiɓe mum, nafaani sehilaaɓe mum, kono ne nafi hoore mum. Bonnatataa hay gooto, tooñataa hay gooto, waddataa hay gooto, ñamlataako hay gooto, ñaagataako hay gooto. Kono noon ne feewe e hoore mum. Alaa goɗɗo keƴɗo heen noon. On woni moƴƴaani bonaani. Bonɗo no feewi o, nafaani hoore mum, nafaani jibinaaɓe mum, nafaani hoddiiɓe, nafaani sehilaaɓe. So ɓooyi ƴettata ko kaake janani. Ñande fof jibinaa ɗum ko toppitiiɗo, teppitiiɗo paɗe mum, ko noddaaɗo. Ara, kaari waɗi ni, ara kaari wii ni, ara kaari bonni ɗum. Ɗum noon, banndiraaɓe, yeewtere meɗen hannde nde nde nayi wi, ɗo njiɗɗen haalnude yeewtere nde haa ñande wonde.